سيدي با ولما كاتنوتم بها تنور وشيخي جارنا بكر. الحمد لله الذي من علينا بما لا يحصى من النعم سبحانه للجود والكرم. الذي ابتلى الأغنياء هل يشكرون وحقوقه يعبدون وابتلى الفقراء هل يصبرون وفضله يرجون. من أكرمه فلعدله ومن أهانه فلفضله. صلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه وأهل بيته من قريب وبعيد. ورضي الله عن قطب الرباني والغوث الصمداني أبي العباس أحمد التجاني الشريف الحسني وعن خليفته ووارث سره المجاهد الكبير والولي السهير الشيخ الحاج عمر بن سعيد الفوتي رضي الله تعالى عنه وعنا بحبه عنه. إخوة الإيمان والعقيدة أحييكم بتحية الإسلام وأقول لكم كل عام وأنتم بخير. بندرابي جولبي حالكا جوترا كسلمندي e juurade e weltade e yettude Allah e yettande on Allah e yettirde on Allah. ɗiɗo ñalawmaji ɗe mbatton Allah hoddiri noon hikka yomin kawru hen e sababu noon sohnajo moƴƴo ɗi moƴƴuɓe ɗiɗo sohna Ramtoulaye Ba habrima onon mbaɗa conférence hoore fondenaɓe hommage o ko ceerno men ceerno Bocar Alpha. mbimi ceerno Bocar Alpha de sa nani tan programme mum no waɗa hay sa invita kada foti arde tan hay sinno ko paɗe jamdi joguiɗa jaara ɗum ha koyɗe ɗe taji saabu no ligganiri l'islam ni kadi ko neɗɗo mbo korsinmi no feewi. ɗum woni sababu garalam ɗoyti e indi fanayi fof salminde hoore fondenaɓe fof e weltanade ɓe kadi e weltanade joom galle makko Oumar Ba rahmatullahi aleyhi. Allah wadduno min galle Sharif ala fof ɗo min jaadani min jaadi Aynou Madi min jaadi Abou Samhoun so Cheikh Tidiane rokkato wirdo min gondi Sallala kala ɗo Rasulullah Cheikh Tidiane fawno koyngal mum min jaadi toon. donc noon on so tawi woni ko ñalawmaji wuro mum ala ɗo mi haalna mi arat jaafoɗon bandiraɓe jogade weltare mawde noon e tawde ɗo Sharif Hadi conférence mo noon heewi doole saabu ko ƴiiƴam Rasulullahi waɗata conférence o nde Rasulullahi jooɗirtono e Madinatul Munawwara ene haalana sahabaɓe ne keɗo ko kañum yahata ha joni. Allah waɗi conférence o ko taniraɓe Rasulullahi nayat tawama ɗum ƴiiƴam nelaɗo Allah goto tan so sakkima e tanta jilli e dental yimɓe ne jaafire ɗum saabu goto saka noon naya. bandiraɓe julɓi toɓɓere mawde noon yummen Aissa enen fof dañi ɗo gandal rewɓe worɓe sukaɓe mawɓe. alhamdulillahi rabbil alamin o haalni en yummen Aisha en duttotako toon enen gandi tan kam ko Habibatu bintul Habib zawjatul Habib Sharif Hadi. Habiba jiɗaɗo bintul Habib ɓi jiɗaɗo ɓi mbo Rasulullah yiɗi zawjatul Habib joom suudu mbo Allah yiɗi. émission oɗo comme toɓɓere moon hannde ndi heewi doole noon billahi wona caahan. Allah noon waɗi oɗo Sharif Hadi ko ɓi Sharif Mouhamadoul Amine Sharif Ab sehilam korsinɗomi ɓi Sharif Ab o ko tanum Sharif Mami katoto yummakka ko Sharif tanika ko Sharif ko Sharif o wona Sharifun muntasab de gaskatino jaho e mbed tan min comme Sharif ala ko Sharifun nasab bange aska tan kaari jibini kaari ha yette Rasulullah o wona kocindiɗo ko haalata ko hafiz alqur'ana
fannuuji janngeteeɗi e Fuuta ɗi fof mbo waawi omo waawi winndirde baŋnge ñaama o faara baŋnge nana omo waawi winndirde baŋnge nana o faara baŋnge ñaama ɗum fof mbo waawi ɗum français e arabe o fof o foti e makko Allah rokkirimo noon ko fasii ko gannda mbo waawi ɗo haalde haa weeta mbeɗanndimo no feewi no wonirni gannda kadi ko noon o woniri Kaara e Sira hade ma anndudemo noon ɗo e Dakar a waawa anndude sabu neɗɗo so waali ɗo anndaaka so weeti wiyete ko heewi tan heewi noddireede kono so a tawi mbo kaatoto a tawi mbo Wourossogui a tarimo Thianto kono a anndu oɗo holi o jaafoɗon noon mi waɗani komi gonmi tan ke haalande weltade tan meeɗi tawde mbo kaatoto mbeɗa wonde ceerno Cheikh Niang ɓi ceerno Amadou Boyinaji so tawi mbaɗi mawlude Boyinaji aɓe gayni mbaɗa lappol ngol gasirta ko kaatote ñanden jamma woni premier am to kaatote o wimi ceerno mon Mouhtar Tine an ko ɗo mbalɗa hannde galle tanam mbimi wallahi o wi subaka janngo woni conférence o yewtere nde mbimi eeyi o wi wutti mbo ɓornotoɗa o janngo noon ko min ɓornatama ɗum o basin daneje o ɓornotaka ko cambal kanka koko yooɗi rek ñanden mbeɗa yooɗi ñanden e nder katoto kanko waɗi ɗum te ɓi tanum nelaɗo Allah so tawi rokkima hunde a ñagaki a wonta serde nden hunde guila nden ha joni mbeɗa holti paamon ɗum Sarif haadi woni ɗo e miñiraɓe mum ɗum noon yo Allah juutno ɗum ɗon ete en jogui weltare nde feewi e hawrude ɗo e oɗo khalifa diine ceerno Amadou mbo ceerno Djiby Bambilor Europe Asie Australie Afrique Amérique Sénégal kam haalaka ala ɗo andaka kala ɗo yetti ko Allah wi nelaɗo Allah wi Seydi Cheikh Ahmad Tidiane wi Cheikh Oumarul Fouti wi ala fof ɗo yajnani salatul fati lima uhli ala fof ɓo tubnani ɗum tan woni gollal makko sen dañi joddade e waaɓe noon e waaɓine e woɗɓe ɓiɓɓe joya en Fouta ɓiɓɓe inne ande en ɗum ko weltare wonande en fedde yummi Aïcha Allah jarama on jarama hoore fonde naaɓe Allah jarama on jarama min mbawa arde ha ɗo tan min moyto min jaaha taw min jettinani men weltare amen min kollirani on dental amen jumaji amen foof ene beltini on e oɗo conférence enen ñaago Allah tabaraka wa taala kadi oɗo conférence woto wat sakket conférence uji men yallah wat barke e hoore fonde yallah wat barke e oɗo dayira sehil mon Mouhamadoul Mouhtar Tine to fanayi allahumma salli ala seydina Mouhammadin wa sallim a jarama Tine yo Allah moƴƴu Cerno wi noon fa Umaral Fuuti qurbun faridun rafiul jaa'i bal suhbun matir mbaɗeni mawninen Cheikh Alhaji Umaral Fuuti Taal koɗo Adama Iman Sire Samba Demba Ali Mukhtar cernaɓe waliyen waliyaɓe Cheikh Alhaji Umaral Fuuti Taal ya Umaral Fuuti ya kanzal wara ya manba al khairati ya Fuuti Cheikh Alhaji Umar ta'anu yawm al kari awawliya liwaizu bal sha'irun Fuuti Cheikh Alhaji Umar akrim bi cheikhin فاق أقطاب الورى أصابه الأبطال يا فوتي شيخ الخاج عمر شيخ الخاج عمر شيخ الخاج عمر بديني جود من دوموني الشيخ الخاج عمر كم مجهل يبقي القضاء قد جبته كم وكم فوتي شيخ الخاج عمر كم قرية قد دمرت عن فتية من فوت دون الله يا فوتي شيخ الخاج عمر أكرم بشيخ فاق أقطاب الورى أصحابه الأبطال يا فوتي فاك أبا الأبعث قلب محبكم جوائر الأشواق نوى دون نكران شاق تجان بمدر مونين شاق تجان يسور على الكمال خطاب جملة فللطيفان سوى شيخ تجاني شيخ تجان لا إله إلا الله يا الله لا إله إلا الله
إله إلا الله لا إله إلا الله جنوي شقيان يا سيدي أنتم رجائي ووجهتي ويا منيتي يا غايتي بين أقران أتاك مريد يطلب الفوز والمنى بجاي رسول الله مروي الحيامين فمد وسوق قلبا يشوقك دائما واملأه عرفانا وسر بياسين أيا قويا وهاب هبلي بجاي بلوغ مرامي سرعة دون تواني وأرجو من الرحمن نيل سعادتي بجاي الذي سمى به بن عدنان صلاة وتسليما على أفضل الورى وآل وأصحاب مدى الملوان لا إله إلا الله الحمد لله رب العالمين caggal yettude Allah e julde nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam sinno wonano so neɗɗo ari ma yettino konngol o wi sinno wonano so neɗɗo ari ma yettino konngol mum garangal amen ngal garangal makko ɗo henne komin tawi ɗo ko tawi ɗo ko nani ɗo ko e ko nani ɗo ko e ko ɓulni ɗo ko e ko janga ɗo ko e komin ciftorona ɗo ko o wi ɗum tan yonino teddungal ko addanno min arde ko min dañi ɗum ha min dañi ko ɓuri ɗum teddungal da'ira o moƴƴere maɓɓe e yaajede maɓɓe kono kadi e fimde maɓɓe yidde maɓɓe e ceerno men rahmatullahi ceerno Bocar Ba o wi ɗum addani en mudde hande e nder mon holliri tigi rigi yidde mon e ceerno Bocar wona omo jooɗi tan wona onon daaramo tan wona omo wuuri tan ala yidde mon nde ko yeeso mum e caggal mum so yehi ha ñalawma hande o ngal ɗo teddungal waɗama e caggal makko teddiniron mo jaɓɓon koyɗe mon jahon kala to foti yahede ƴettontamon fof e warñede mon e konnguri mon joɗɗi e teddule mon jottinon yimɓe fof holliri tigi rigi yidde mon e ceerno Bocar rahmatullah aleyh o wi on mbaɗi ko haani onon ɓe nan jahana jiiloyo jawdi adina ɓe nan jahana jiiloyo jawdi ɓe na yahana jiiloya yontaɓe kono onon Allah wurti on e jiyaɓe Allah ɓe ceerno men ceerno Bocar Ba ceerno Ahmad ceerno Jibril mo Bambilor o wi omo jeeya e wattindiɓe yiidemo teddungal makko ha ñalawma hande o mbeɗa wurta ɗum mbeɗa siftora ɗum wonno teddungal sayata mukko mayata mukko teddungal e posone kanji poti maqama ko memɗa hen fof a tinat tigi rigi wonko memɗa hen ala ko famɗata hen na ceerno Ahmad ceerno Jibril yihi hoore fonde kala tawanoɗo e on saaha e ndeɗon jonde e oɗon ñalawma wonko tinɗa hen e teddungal makko ɗum noon battani e makko no feewi kala to inde makko inna ɓerde amen ina diwa e siftorde kono kala no hoore fonde inna haqqillaji amen taroyto ha arta e zati makko hayso ala ɗo henne ɗum waɗi ɗum waɗi ceerno Ahmad ceerno Jibril o wi ko ɗum waɗi nde ngal ɗo dental ari ɗo makko suɗori ñantori feññikini ceerno men ceerno Bocar o wi o waɗani hen sikke ɓerɗe ɗiɗi
ñalawma hande o ko ñalawma ɓittuɗo ɗo makko ɗo gila hicci hanki ha hanki ha hande o ɗanaki kono fonkudemo ñalawma kono fonkudemo ñalawma o ɗum waɗi ko konko adi ɗo hen o yiɗa tardude hen hay hunde gille makko noon e ceerno Bocar kono noon teddugal makko e moɗon onon rewɓe hen banggue on kabri kam on kabrimo alhaali ono yarata on kabri kam ñande hen on kabrimo ñande hen ziyara Bambilor hitande fof kon arɓe neɗɗo noon so tawi ina dawanma ina ñallanma ina watma e mum kala ko nodduɗa sa tini sa tinani ina ara yantude eko ma so noddima eko makko noon dok jaaha taweɗa toon ko ɗum waɗi yidde ndega tawti e ngal ɗo teddungal ɗum koko dañano ko pimnoɗen kono no garɗen jiiɗen dental ngal jiiɗen tanum nelaɗo sallallahu alaihi wasallam kono ko adi no jiyeten tanum nelaɗo sallallahu alaihi wasallam hol jaɓɓiɗo en gorko moƴƴo jontaɗo jaajɗo gando mo garduɗon ñande hen no garton ɗam ɗo woni ceerno Dia oɗo jooɗi ɗo moƴƴo no feewi kala ɗo jaaɗon ina hasi jaaɗon e makko o timmitina on dental mon o jaɓɓimi o jaɓɓiɗimi e ceerno Muntaka oɗo ceerno Muntaka mo ganduɗa sa yiɗi yiidemo tan koye dente baɗeni tan mbawata tawdema walla tawamo to galle Chérif Tamaro Chérif Cheikh Oumar Tamaro Matam mo ganduɗa konko e ceerno Ahmad ceerno Djibril koɓe neɗɗo goto darde makko moƴƴere makko e gandal makko kono noon wondudemo kadi e gonguingol ɓeɗo so jaɓɓimama wondi kadi e ceerno sohna Mariam konko siyel fa tabarakallahu ɓe jaɓɓi en to galle to Ndiayel to galle makko to Aissata Ndiaye ɗum noon fof timmi to galle to garɗen jiiɗen ɗo kadi taniraɓe nela sallah sallam ceerno men haadi ala e sago so tawi neɗɗo wi haalata ko haalano ala ko haalata de no wirtiɗo joni o yewti haw gayni mbimimo ko yewtere ma nde joɗɗinimi ɗo henne gogo no ceerno Ahmad Muhtar Tine wirni ka gando ka moƴƴo ka tanum rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kono Allah no rokkuma feɗɗitade e ɗemgal sa haali kala mo Allah woni e ɓernde mum ma nan ko kalata ko so nani ko kalata ko ma deej e haqqille makko o wi ɗum ko dokke ɗe Allah rokkuma ɗe keroriɗa kadi tawa jiiɗa ko gonɗa tanum rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ko Allah no rokkuma wasde wonde haaside yewtere maɗa kala nanɗo ɗum hande ma won ko nawri minen fof a rokki men jooɓari komin nawri sabu a memi fof dewle ɗe galleji ɗi haasidagal ngal dewal Allah ngal muñal ngal peewal ngal fof a naati hen e nder tarikh mo mbaɗɗa ɗo e yummen Aïcha heddi tan moni fof nangui hoore mum maîtrise hoore mum ha gonƴi mbasi yaltude kono yewtere ma nde dillini ɓerɗe ɗe ko ina dillina ɓerde mawɗo noon andu ko Allah ɓolo woni hen min beltanimama no feewi yewtere ma weeli wondi e needi wondi e gandal kono noon wondi e technique yewtere jogii kono yewtirte eno haaldirte wona hono kalsuji men ɗi ina wulla tan ala haalama reguima deeji nanama kadi famama yo Allah yoɓ moƴƴere Chérif Hadi
an kay so ronkaka hitande fof an foti arde mbaɗa yewtere nde ɓeydi hen buuñamo dañi goɗɗo ceerno mattinoɗo ceerno mattin ayno ƴetti konngol tan on paami tigi rigui ko haaliyanke on paami tigi rigui ko gando on paami tigi ko jontaɗo kadin oɗo o jeeya ko yontaɓe leñol ngol no yewtata ɗo omo haala ɗo e oɗon zaman hay goto siwa ummat taw ko jangini e tarih nelaɗo sallallah alih w sallam komi ñangue makko min jiiye makko min egge makko min jokke makko ina heewi ha heewi gasata kala dental ngal tawɗamo andu ko Allah e nelaɗo mum ɓolo moƴƴo jaajɗo kadi moƴƴo mo fanayi jeyaɗo kadi wuro sehelam ceerno Mouhammad Thiaw jaaɗiɗo makko fa tabarakallahu min beltirima hen kadi min beltirima ceerno Yahya Sall ɓeɗo foof ko yonnoɓe dental ngal moƴƴinoɓe dental ngal ɗum noon alhamdulillahi rabbil alamin en beltorima kadi ɓesgu Sharif Maki Haydara hono o arani kono ɓi ko Serif Sidi Ahmad Tijani ari enen gandi Daka ina muusi so wona yontaɓe dariɓe waɓe no ceerno haadi en ko ɓen mbawi yaade Daka gara e programme kono ko heddi ko kala suuji amen ɗi so gari tan jooɗoto nde wonno toon ko dewal Allah tan woni toon min beltima ala ko haalate ɗo ko wattete ɗo so wona ko yewta ɗo ko min jondikinima hen enen ñaago Allah nde Allah rokkate en tawtorede o saaha mo wuuri yo Allah barkin dewle ɗe yo Allah barkin ɓesguji ɗi yo Allah barkin dañal ngal yo Allah barkin galleji ɗi yo Allah ñimnu nandiral e bawral fa tabarakallahu min beltima teddungal fof min tini mbattino ɗen ƴetten calminal ɗi fof e ko kalden ko fof pawten e juuɗe ceerno Bocar ceerno Oumar ceerno Bocar mo Ibrahima ceerno Ibrahima mo ganduɗa hande konko jooɗaniɗo khalifa o konko woni kadi mawɗo jonde nde saabu ko watte ɗo ko konko jeeyi ɗum ko watte ɗo ko ñantete ɗo ko sinkate ɗo ko siftorte ɗo ko fof koye jungo makko artata konko jeeyi saabu ko jinnaɗo makko fonno joɗade sikki ala jinnaɗo o na ɗo jooɗi saabu omo ɗo jooɗi min beltima min calmini jinnaɗo emin nelɗuma kadi calminali ko jooɗi ko min garani hoore fonde kono inchallah emen e lawol mamin garo e salmindemo e juurade e ɓamde duwaw fa tabarakallahu o ñaaguima yaafuya sinno ko sago o jooɗoto ha gasa kono programme uji ɗi ina keewi o tinnoto tan kono temps o natti rokkude mi salmini fof mi yetti fof mi yejjitani inspecteur Sy e darde makko e leydi he darde makko e service mo wonno ha ñalawma hande o mo andamo ne nani inde makko nani darde makko Allah jarama on jarama wassalamu aleykum min rokkamo cadeau ceerno wi o rokkamo cadeau fedde yummen Aïcha ene mbaɗani ceerno Ahmad ceerno Djibril cadeau joni noon. Merci à Thierno Hadi, le conférencier. Un conférencier modèle, méthodique, très pédagogique. Le conférencier a abordé Sayyidatuna Aïcha, de la naissance à la mort, en introduisant l'avant-mariage, le mariage, l'après-mariage. Et Thierno Hadi nous a appris des vertus, la sincérité, la loyauté, la parole donnée, la communication et la complicité. Cette communication et cette complicité entre Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam et Sayyidatuna Aïcha. Tout en restant maintenant dans cette dynamique de complicité et de communication, Chérif Hadi nous a fait comprendre que même si on aime, il y a de l'amour, oui. L'amour est trop profond.
Mais attention, à un moment, il faut savoir dire non et s'arrêter. J'ai beaucoup aimé quand Chérif Hadi a parlé de la jalousie. Cette jalousie-là qui date des temps immémoriaux. Ça ne date pas d'aujourd'hui. Alors, Chérif Hadi nous a fait comprendre qu'un jour, quand Sayyidatuna Aïcha a voulu aborder la question de Sayyidatuna Khadija, là, le prophète s'est arrêté en disant attention, c'est vrai, vous êtes mon ami, je vous aime trop, vous êtes dans mon cœur, votre papa est aussi mon ami, votre papa est aussi un élu, mais attention, personne ne pourra dépasser Sayyidatuna Khadija, tellement elle m'a aimé quand personne ne m'aimait, elle m'a aimé, elle m'a donné son argent quand j'étais pauvre, il y avait l'embargo, mais aussi c'est elle qui a donné naissance à mes enfants. Donc quel que soit votre rang, quel que soit votre grade, vous ne pouvez pas égaler Sayyidatuna Khadija. Ça c'est une réaffirmation de la personnalité. Chérif Hadi, merci. Il est revenu encore sur un thème qui est fondamental, qui est important et qui jusqu'à présent pose problème au Sénégal, la mauvaise information, le traitement de l'information. Ah oui, les accusations gratuites, ça ne date pas d'aujourd'hui. Et ça a créé des conséquences énormes. Je ne reviens pas, tellement Chérif Hadi en a parlé avec loyauté, avec clarté, avec des exemples à l'appui, avec des ayats et des hadiths en confirmation. Chérif Hadi, merci pour la pédagogie, on a beaucoup appris. Sunu mbokk wolof yi Imam Fall ak ñëpp ñi nga xam ni dëkk bi ay invité lañu ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di ne jël kàddu ci ginnaaw Chérif Hadi ci ginnaaw Imam Tine ak ci ginnaaw représentant Chérif Khalifa Mbambilor ak a jafe ndax ay boromi kàddu lañu ay boromi tur lañu te mën nañoo wax waaye nag ñu jéem Chérif Hadi moo ñu doon waxtaanal ci suñu maam Aïcha mu nekk waxtaan bu am solo te ki ko doon waxtaan Chérif Hadi xam na ko mën na ko teg na ko ci yoon wax nañu ci juddu suñu yaay Aïcha ca laata suñu maam Seydina Muhammad di ko jël soxna ba mu ko jëlee soxna ak ba mu génnee àddina mu jàngal ñu nag ay nekkin ak ay melokaan wax ñu nag diggante Seydina Muhammad sangu-sangu yi ak sunu maam Aïcha mbëggeel gi doxoon seen diggante mbëggeel gu foor mbëggeel gu sori waaye ni mu ko bëggee woon soppee ko itam baayam terewul nag loolu li muy am yëpp mbëggeel gi am yëpp sopp gi am yëpp amoon na waxtaan amoon na communication amoon na complicité ñuy déggoo di waxtaan dem sax bay fo di bootanteeka dàqante yooyu yëpp ay jàngale la terewul nag loolu li muy réeréere yëpp ci biir fiiraange amoon na te ne kat fiiraange ndeke du léegi de fiiraange ndeke yàgg na ci àdduna fiiraange googu jur na jur ba bés am nee na rakku Sayyidatuna Khadija bu ñëw seet ci Seydina Muhammad ngir ziar ko sunu maam Aïcha daal di fiir loolu nag nekkoon na jafe-jafe ba mu wax ci wax joo xamante ni xëñ na waru ko woon wax ci boobu nag suñu maam Seydina Muhammad sangu-sang yi jóg nag feddaliwaat kóllëre ne ko ah sama xarit nga de sama soppe nga doomu sama soppe nga doomu sama xarit nga waaye nag Sayyidatuna Khadija moo jiitu ci man moo ma xam moo ma jàppale moo ma njëkk a bëgg moo ma jox ba ñëpp bañee ma moo ma bëggee ba ñëpp bañee ma kon nag référence boobu kenn du ko raw waaye mu jàngal itam tey li xew tey moom la xale yi di woowee kaa ne kaa yàgg na sos yàgg na wax lu dul dëgg yàgg na waaye ne li ëpp solo mooy su fekkente ni lu mel noonu am na bul ci àddu dàqal wax jooju bul ko gëm bul ci àddu ci ne boobu nga siy jëriñu kon nag nañ yàlla defal sutura te xam ne Chérif Hadi mii kat borom xam-xam la de yoon wi mu jaar ba egsi fii nii yoon wu leer nañ la si yoonu jàngale si ñun li ñuy gëstu li ma tudd l'andragogie jàngal ay mag ñu jël ci ay xam-xam suñu demee jëfe ko Chérif Hadi a jaaraama yool yob moƴƴere min beltimino feewi machallah ceerno Bocar sakkito duwaw wonde kanko woni ɗo ceerno Bocar kanko woni ɗo ceerno Ibrahima kanko woni ɗo ceerno Amadou Bocar hoore fonde minen fof amina e nder makko mofti e nder makko o duwono en enen fof on jarama noon no feewi ceerno Mamadou vraiment min beltima no feewi seydi Sy yo Allah yoɓ moƴƴere saabu ɗum ɗo ko gonga sohnaɓe ɓe darima hen tinnima hen e gardugol sohna Mariame kono ko onon duusiɓe ko an duusiɓe ko an jagganiɓe ko nden ɓe mbawi susde min beltima kadi ceerno Issa Dia min beltanimama min duwanimama annene fodde no ballirɗaɓe ni
amin ɗeɗo halfindema fedde yumma Aïcha e inspecteur ne kadi ko noon kono kadi ceerno Mountaga battidirtomi ceerno Mountaga hande o ɗowi golle ɗe e ɗowgol bangol fayida fa tabarakallah min beltima no feewi kanko minen jeeyda minen koddi minen jiidi yo Allah ɓeydu sutura ɓeydan en barke yen battunimo wuuri mawɓe men tawaɓe yo Allah reen ɓe ɓooya tawtorede nokku o mbaɗe yimre nde hayso ko jimɗi tati seɓe timmini tan duwoɗen ñaagoɗen Allah holla en mo wuuri inchallah taw eɗen ɓeydi banggueji foof en ustaki ceerno Mamadou Moukhtar Tine min beltanimama mawludu boynaji galle ceerno boynaji foof yewnima lappol ngol hikka yimɓe foof kattimama min beltima no feewi min ñagonoma Allah cellal mbawa wadde no mbaɗanɗa hitande foof Allah wadda hen noon pooso ha heewa inchallahu taala seydi bawalamma katanawtum bihasu tanawwara wa cheikhi Ceerno Bokar Khalifatu Ahmad al-Muqtadina ma atana Ceerno Bokar Mukhtar radina ma Seydi Bakhina fatuhu tarala khulub fiha min al-mawla khilafatu Ceerno Bokar Seydi bawalamma katanawtum bihasu tanawwara wa cheikhi Ceerno Bokar oye Sharif Mouhamadoul Hadi a jarama yo Allah yoɓ moƴƴere oyo ena andina yimɓe ɓe tan oyo mo yiɗi andinde yimɓe ɓe tan seeɗa ɓe hakkunde maɓɓe e maɓɓe oyo wona joni fuɗɗi oyo hakkunde Sharif Abba e Ceerno Bohara Alpha rahmatullahi aleyhi e Sharif Abba rahmatullahi aleyhi oyo kamɓe mawnidi galle Ceerno Boyinnaji oyo kamɓe muynidi ɗon oyo ɗum waɗi aɓe jiɗodiri no feewi oyo kanko Ceerno Bohara premiére makko yiide galle Sharif Abba oyo o anda min noon kono min jaadi gonga en jaadi minema e Sharif Cheikh Oumar payito Ceerno Alsane tule keeɗe no feewi ɗon min ñalɗi ñande hen Sharif Ahmadou mo Sharif Abba kañum jaɓɓi en ɗon ñande hen ɗon ñalluɗen oyo no jettiɗen galle o tan paaɗen ko direct ƙabri Sharif to Ceerno wi mi jooɗota ko min e caali he so wona mi juuro musidɗo mo taw haade mi yettade oyo en gandi ndeke ɗum ko hunde tinde koko ɓooyi oyo Sharif amin beltanima no feewi amin ñaago Allah moƴƴo paade duwaw kala dendagal mo Allah addunoɗo so won sohla mo joguino kalotoɗo emo haalotako saabu barke annabi sallllahu alayhi wa sallam kaala ɗo saabu tem baɗaɗo e yumma Aysa o saabu eɗen gandi so neɗɗo jangtima moƴƴuɓe ma yurmede Allah tello yurmede Allah tellotonde nde yo Allah heƴñu en hen enen foof oyo goto men fof de yo addu haaju mum oyo goto men fof yo addu haaju mum adda haaju musidɗo mum waɗa pellet fiɓa fellita koko jaaba minen ga nder amen ga amin pelliti foof koko jaaba
wona enen o koko duwa ene gasi sabu barke mo Allah waɗi sababu ndenduɗen e mumo eɗen gandi ko liggiɗo eɗen gandi ko hidmuɗo eɗen gandi welimo tan ko Allah welimo ko nelaɗo Allah welimo ko Cheikh Tidiane welimo ko tampande julɓe e diine l'islam o oyi gasi oyi duwa o koko jaaba oyi eɗen mbaɗa duwa e yamirore sharif o fatiha gotol salatul fatiha jaɓe ɗiɗi ayatul kursiyu lawol gotol ya latif laabi jeenayyi falak e naasi salatul fatiha wattindo Allah moƴƴo yo Allah rokku en hawrude ɗo mo wuuri taw eɗen ɓeydi taw kala ko uste men koko nafata ko taw eɗen ɓeydi e dendagal gueɗe ɗe foof barke annabi sallallahu alayhi wa sallam yo Allah rokku en tinde sen kooti tinen wonko ɓeydi e men aduna men e lakara men foof mbatten haajuji mon noon onon haalnoɓe sohlaji mon ɓe winoɓe kañumen ko diwɓe ɓe yo mbaɗane duwaw mbaɗe hen anniyaji mon inchallah bisimillah آمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه آمين بآمين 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 آمين آمين أعوذ برب الفلك من شر ما خلق آمين بآمين ومن شر حاسد إذا بآمين آمين آمين اللهم صل على سيدنا آمين آمين صلى الله عليه وسلم بآمين الله أكبر وينبتني مهورها يسمع سيدي با ولما كاتنوت بها سؤال تنور وجهي شيخي